yamde jeɗɗi fawi silmaji capanɗe nayyi Banjul to leydi Gambie yamde jeenayyi fawi na ɗum mbiyanɗa yamde jetti fawi silmaji capanɗe nayyi gawdiri to leydi Cameroun. Bisimilla moon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. E ɗi silmaji nogay jokkoji hen joni ndi ene keɓan hen silminde koɗo meɗen handen kanko mo wiye Hassoumi Massaoudou jagorɗo Niger kalfinaɗo goldal hakkunde leydi Niger e leyɗe goɗɗe mo yewti e dow alhaaliji gonɗi handen toon to leydi Niger e wima ko ɗo sikke wala pellital ngal leyɗe pelladanaɗo jogui e wartirde laamu potal toon to Niger ɗum woni yoppitagol Mohamed Bazoum e tottugol ɗum laamu caggal ɗum Rama Diallo janganen ko winda e jeydeji ɗi timminiren wetengo jantono meɗen mawni hande na fillisani to leydi Tchad woni hono ko paaɗen ene fawi e dow ñaw ɓuuɓal ɓeɗo mbiya jonte woɓɓe jaati ɗum mbiya paɓɓoje kanko Moustapha Bako goto ɓe RFI fulfulde toon to leydi Tchad waɗani en nden jantore fade ɗe toɓɓe noon bisimilla moon e yeftere coftal ɓalli. e yeftere coftal ɓalli Rama Diallo a salminama. Mi salminima Abdoulaye, mi salmini heeɗiɓe. kawrte championnat ji gaɗi kegen to Europe e to Arabie Saoudite. Non Abdoulaye, puɗɗiren to Arabie Saoudite toon en ñalande arande e kawre championnat o waɗi kenga kawral tawama hakkunde Al Ettifaq jaɓɓade Al Nassr nde Sadio Mané. Abdoulaye mbaddu Sadio Mané arano e oɗo club hisinayɓe e hono hawede Al Ettifaq waɗiɓe ɗiɗi e goten kenga nden kenga Al Nassr tawra ka fiɗoɓe muɗum yoga yiru Cristiano Ronaldo Seko Fofana tawti fiɗoɓe woɓɓe fa joni. To championnat ji France to Angleterre toon en kawre tawama toon Manchester United hawi Wolf ɗiɗi e goten e ɓolum mbiyeten Abdoulaye mbaddu goto Raphaël Varane waɗi ɗum du Wolf ɓuri tawrede sembe piɗi kaɓe keɓay sa waɗude mbaddu. e coupe du monde rewɓe kañum e fuɗɗan demi final ɗum woni ɗiɗoɓal muɗum hannden. Nan Abdoulaye fuɗɗude yamde jeetati Espagne e Suède woni nangodiroɓe fijo. Espagne fiɗan demi final ɗum woni ɗiɗaɓal timmode muɗum e kilal arana tariki coupe maɓɓe to fandu rewɓe ɗiɗi mbiyen kawrino nde go'o tan ko wali duuɓi hikka wakkati nde ɓe piɗuno hono fijoji Euro. Handen Suède ana wonta kam du e filade e sa'a muɗum e ngal ɗo kawral. Abdoulaye Angleterre e Australie kamɓe woni e fiddoɓe ɗiɗaɓal timmode e timminowal kawre ɗe jango. a jarama. Koɗo men hande. CEDEAO ɗum woni ndeɗo fedde leyɗe hirnangue Afrique neldan konunkoɓe Niger so ni ardiɓe samminere laamu nde en juppitali Mohamed Bazoum totta ɗum laamu ɗi yokongi Hassoumi Massaoudou jagorɗo Niger kalfinaɗo gollidal hakkunde leydi mum e leyɗe goɗɗe e wima ko ɗeɗo leyɗe hirnangue Afrique ana gondi e dawrude no ɗum latorto e fandu haala Lisa Fabian mo RFI francire e Cyril Payem mo France 24 Hassoumi Massaoudou holliti ngo haɓo wona haɓo fewde e Niger na e ɓiɓɓe Niger woni ko ngo fewtina e muɗum yo haɓo noon o wallude laamu potal warta e leydi ndi keɗoɗenmo Ibrahima Timiba e Abdoulaye Diallo pirti haalay ɗi e fulfulde. Hassoumi Massaoudou mi salminima. Mi salmitike. Niger no e jiɓuru gila e liɓal laamu ñande nokay e jeego je ɗaɓuru ɗum hino wonani diwal ngal fof ha e mofte windere ande ngal liɓal laamu hino wawi waylitede. Min miɗo wi'i ɗum ko ma waylito sabu CEDEAO wawa jaɓude yo sariya kaɓirɗe folu sariya subgoji. Hassoumi Massaoudou hande beele kawral no wawa heɓede e nder yewtere hara wona e nder haare. Il n'y a pas de crise entre Nigériens, il n'y a pas de situation de... Hare ala hakkunde Niger naɓe luural ala hakkunde Niger naɓe ko ɓe konunkoɓe saabi o alhaali hande CEDEAO hino aadi jaɓata ɗum hiɗon andi woodi lette walla yaggina ƴettade ko CEDEAO ɓamireɗen ko hollugol salari maɓɓe e nde samminere laamu CEDEAO watti ɗon eɓɓore naɓugol konu Niger e eɓɓore wona haɓirde leydi Niger walla Niger naɓe ko golle konunkako ɗe CEDEAO wowi waɗude. Il s'agit d'une action militaire, la CEDEAO en a l'habitude. Ko ɓeydi
hen Hassumi Masaoudou hari hiɗa tawa e nde alkamisare salinde ɗum ko e nder ngu mbatu waɗungu Abuja mbatu CEDEAO nde ñande CEDEAO adike naɓugol konu Niger horeɓe konu ngu no haɗno fottude ɓe waɗa kamɓe kadi mbatu ɗum ko e nde asewere faltinde kono ngu mbatu wawari wadde tawo beele ngal pellital CEDEAO waway latade. Mais elle est dans l'agenda de la CEDEAO, bien entendu. Ngal pellital naɓugol konu Niger hino e nder eɓɓoje CEDEAO ɓayti lette ɓamaɗe ɗe hino yaadi e nde haare eɓɓande ko gonga kaldal hino waɗede ngam artirɗum jam hare waɗali kono ha hande en jewte battinali hay hunde si en miijitike nde Sénégal naɓuno konu Gambi e inde CEDEAO hay goto wi'ali CEDEAO no yani e hoore Gambi awa nde haare hino wowi waɗude wona alhaali sattuɗo miɗo andi golle ɗe hino jokka heblo ngo hino jokka CEDEAO jaɓata laamu faddewu jooɗo Niger sabu so ɗum laatike haray ɓe jaɓi liɓal laamu ngal ƴeewe battane ko waɗi ko e nder jonte ɗiɗi battane ɗe no hulɓini e nder jonte ɗiɗi fiyande 6 waɗi e hoore dakorɗe konunkoɓe ɗum ɗo ko aranon ɗumni koye fuɗɗade woni sabu wona haɓugol kuliyankaku mapini ɓe konunkoɓe joni. Landal go Hassumi Masaoudou hande e konunkoɓe ɓe tuumi Mohamed Bazoum jamfagol leydi makko ndin beele wonangol laawol ɗo ɓe woni e rewde ngam follugol o hoorejo Mohamed Bazoum caggal salagol makko accitugol laamu. D'abord, elle n'a aucune légitimité à juger qui que ce soit. ko adi fof sariya yananaɓe ñawugol hay neɗɗo goto bone mo ɓe waɗi o kamɓe hino ɓuri jamfa ɓe wawa tumude walla ñawude hay hoorejo leydi goto fandare maɓɓe ko artirgol afrique jaggal o fewdo hitande 1950 ɗum wawa wonde afrique ko ma yaara yeeso afrique ɗo jogi hakke teddingol suɓugoji démocratie ko suɓagol hoorejo e nder woote wona e nder seppoji e hoore laawi ɓuri seppuji ko laamorgo ñame tan e nder leydi ndi o alhaali no serti. Yewten ko fati e nder ndi leydi gila ngalliɓal laamu wa'i hande wasi tawi yimɓe ɓe hepti ndimago konngol maɓɓe ɗum no waɗede e nder ngenari bondi sabu ɓillare e nder leydi Niger beele hunde heere waɗali Niger hande. L'extrême pauvreté est une illa e basal wona kesum e nder Niger wuringal basal ustike en iwi e capanɗe jowo e nder temedere wel en yottike e capanɗe nayo e tato e nder temedere wel e yimɓe tampuɓe kadi ɗaɓel ngundimako konngol accitangu ñame ko kongudi leñamako e bonande e wonɗen e yude ñame hari en anda sifa majje ko ma o alhaali ɗo darne sabu battane mum koko mawni ino wawi bonnude deƴere leydi ndin. Hassumi Masaoudou ko fati e gollitiɓe Niger ɓe fof hino fotti e lawol gotol si en ƴetti leyɗe Europe walla leyɗe ndentuɗe Amérique e CEDEAO ɓe fof ko lawol gotol ɓe woni ngam artirgol laamu potal e nder Niger. Je crois qu'il y a un consensus. Tout le monde ɓe fof ko ɓaawo CEDEAO ɓe woni ɗum noon woni ko dental leyɗe Europe woni ko dawla leyɗe dentuɗe Amérique ɓe fof ko caggal pellital CEDEAO ɓe woni de manière totale. Hassumi Masaoudou ko namdal sakkitingal beele hiɗa ɗamini hande hoorejo leydi ndi ɗum ko Mohamed Bazoum himo wawe accitede ko ɓooya. Je pense qu'il n'y a pas le choix. ɗum waɗay jaati feere wo ala ko ma o accite ɓe konunkoɓe wawa heddade e laamu aduna on fo hino cukkiɓe hay ka nder leydi hiɓe cukka yimɓe ɓe jaɓa ko ɓe waɗi ko ñande wo ñande e nder leydi ndi seppuji no waɗede ñande ɓe waɗi samminere laamu yimɓe ɓe yaltuno seppi kono konunkoɓe ɓe felluno raɗiɓe ko saabi wonuɓe e seppude ñame ko bambuɓe ɓe konunkoɓe ko ɓayti yimɓe heddiɓe ɓe e suusa yaltude so ɓe yalti seppugol ɓe felliray ɓe kure. Hassumi Masaoudou mi yettima sanne a jarama. Min kadi mi yetti. Hassumi Masaoudou o jagorɗo Niger kalfinaɗo goldal hakkude leydi mum e leyɗe goɗɗe wonno koɗo RFI mo yewti e kabaruji ɗi woni alhaaliji tan gonɗi ton to leydi Niger. Ibrahima Timi Baye Abdoulaye Diallo pirtuno haalaji ɗi e fulfulde.
ko winda e jeyneji ɗi Rama Diallo salminama. mi salmina Abdoulaye. jeyneji ɗi keddiki e windude e alhaali to leydi Niger. non Abdoulaye, ñande fuu kesa keɓeten e kibaruji Niger caggal nde nanodiral yitaka fa joni hakkunde fedde CEDEAO e ɓe konunkoɓe tetuɓe laamu Mohamed Bazoum. jayndeji kewɗi garti e nduɗo kibaru. Abdoulaye yeru a ñame nde jaynde wi CEDEAO jaboken konunkoɓe Niger hanki fedde nde waɗi windande mettinde anniya konunkoɓe Niger jokkude mu'e muɓen jokkude Mohamed Bazoum to Salia hunde ko horeɓe CEDEAO noddiri toña keso général Tiani kamɓe bandiraɓe muɗum. ɓe konunkoɓe ana tuumi laamiɗo yewtidinde yoga e Niger naaɓe e horeɓe leyɗe janane e peɗe aduna yankoje muye jambade leydi muɗum. CEDEAO ana miila tan ɗe gacce kese ko hollude lundade kaldan e haɗude wartirde laamu potal do jam e taweni asayere ɓe konunkoɓe kumpitino dina yankoɓe nelaɓe Bola Tinubu horejo CEDEAO ko yiɗima ɓe woni kaldan. Abdoulaye wana CEDEAO tan nde hunde haɓɓi hoore e jokkini a ñame fedde UA ɗon fedde kawtal leyɗe Afrique kamdu andini kenga altine ɓe gaɗan jonde dow alhaali Niger ɗum ko caggal ɗi kongi kessi tumude kono ɗon tuume konunkoɓe ɓe do Mohamed Bazoum. fedde nde ana yiɗi yitude daliliji e safrude luural ngal e kawritan jonde ɗon guumu halfinago jam e kisal UA. wondiɓe Bazoum deƴƴay Abdoulaye Diko Hassoumi Massoudou jagoɗo kalfinaɗo gollidan e leyɗe janane lam Mohamed Bazoum kanko mettini anniya liɓuɓe laamu maɓɓe o wi'i ko muye ɓen ɗon konunkoɓe darnude Mohamed Bazoum yeeso sariyaji wala kayfiya saabu gujjo nangata bujjaɗo ko ɓe konunkoɓe gon e waɗude fuu ko muyde runnirde Niger caggal wi makko. Aujourd'hui kañum jokkintini wiide ɗe tuume wana goɗɗum ɓuri hokkitade daliliji fottinde Mohamed Bazoum e jonde muɗum caggal nde ɓe konunkoɓe donki heɓude on sifatal kuro accugol laamu fa ɓe keɓa lomtude on sey ɓe jiita dabare goɗɗo ɗum woni tumude on to Salia. lamdal ngal woni joni ko heɗi Mohamed Bazoum e ɗeɗo tuume ko ɓe konunkoɓe mbawi jaati rondude on to Salia ƴamiti ndeɗo jaynde wakkati ana lamdi to alhaali o fayi to leydi Niger fay so tawi CEDEAO ana siini joni fa joni ko dagi woni waltide Mohamed Bazoum e laamu ɓeɗo konunkoɓe siwluɓe laamu ana miila tan laamu fadde waɗete woteji sungoji kesi keɓe waltirde civil en e hooreyaku leydi ndi. CEDEAO an jokki tewtude dabare ni wi Jeune Afrique alkamisare aljumare hooreɓe konuji CEDEAO gartan kasin e dartade anniyaji maɓɓe jahol to Niger alhaali Niger ana haɓɓi leyɗe kewɗe goɗɗe hande ko'e hono France États-Unis leyɗe goɗɗe to konunkoɓe gon e dawruji yeru Burkina Faso e Mali kamɓen andini jokkude wallude honoɓe e honoɓe maɓɓe ɓe Niger Guinée kam ana serta e ɗeɗo leyɗe ɗiɗi jiyanɗe fay so tawi kamɓe do muye maɓɓe woni dabare on ngal luural Niger yitane dalili taw kaldan e kawral. a jarama Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe e kabaruji meɗen talatare hannden 15 jetto ɓordu e hitan ujunnaje ɗiɗi e noga e tati gonno fedde CEDEAO holli mette muɗum eko konunkoɓe Niger nantini jokkan Mohamed Bazoum yeeso saria e CEDEAO heɗintini hono noddude Mohamed Bazoum yoppitedu no yawiri e on ɗon saaha nde fedde leyɗe hirnange Afrique ana wondi e lalilalla neldude konunkoɓe muɗum tawi kama ɗo leydi Sénégal konunkoɓe hanumen neldede ɓe puɗɗi hawrinede e Thiès luural e mette woni ko jokki hakkunde laamu leydi Mali e dental sema ɓeɗo jogiiɓe kaɓoɗe banggue funnangue leydi ndi luural du caggal ne MINUSMA yaltidaka muɗum beer kono Mali ɓamti sema holli pellital ɓamtude e ka daka iwde e juuɗe kono Mali. jantore meɗen mawde hannden jantore mawde e fillitande to leydi Tchad woni hono ko paaɗen ene fawi e dow ko tekete e hitande fof e yimɓe ɓe ñaw ɓuuɓal nangata ɓeɗon mbi ñaw jonte woɓɓe jati mbi ñaw ɗum woni paɓɓoje hitande fof ana teyka ɗum ko ɓeydoto noon e leydi Tchad ana waddi du hono tiɗallaji mawɗi e kanko goto e ɓeere fi fulfulde toon Bako Moustapha waɗani en jantore mawde ɓandu ɗon surta hoore ɗon naawa ɓernde ɗon doha gite ɗon mbooja neɗɗo ɗon diwna ɗo ɗum maƴƴe ñaw paɓɓoje haa goɗɗo feere
ɗum ɗon tawe be doggere be tuure. En ɗon ha berniwol Njammena ngam bolwanen haala nyaw paɓɓoje ɓaawo iliɗo. Ajidde Muhammad Fallati. paɓɓoje hikka ɗo wato man ɗum teddi jamum ɗum ɓuri paɓɓoje je tumtum be hande ili ɗo ndiyamji ngari pacciti nder Njammena ɗo hunde man nde saati jamum. Jemmare go mi ɗo waldi be ɓiɗɗo am ni suynanmi wato man ɗum fuu ɗum ɗo wula ɗum ɗon huɓɓa non nde kuɓɓumi yite ndarmi ɓingel go ngel fuumagel ngel ɗo diwna gite ɗo ha ɗon gayliti min kam sey yowɗago lawlaw koymi ɓingel min jahi lopital. Ha nder ɓikkoy am ɗo wala mo walaki paɓɓoje nde 4 nde 5 ɓikkoy am ɗo fuu mo walaki paɓɓoje man ɗo baaliɗo nde 3. Abba Nadingar mo fattude Waliya. wakkati iliɗo mi yehi paɓɓoje waɗande 10 seɗɗa lutti ha mi maaya takku paɓɓoje wani garti nder iyam am mi diwnan mi tutan ba debbo reedu joni tum dayam l'hôpital. Min gillake saare nyawdigu Notre Dame des Apôtres ha Njammena ngam min keɓa sammere dow habaruwol nyaw paɓɓoje wakkati iliman. Abame Mahammad nyawdowo. wakkati iliɗo umma lewru 9 ha wargo hande nder lewru 9 man himɓe 1,700 ngari ha min ngam nyaw paɓɓoje nder maɓɓe ɓukkoy keccon ɓukkoy markoy hakkunde nduuɓu be yaago duuɓi 4 ɓukkoy markoy hakkunde duuɓi 9 yarugo duuɓi 15 be rewɓe reedu en. ɗumejum gomnati Tchad waɗi ngam wallita ummatoje wakkati iliman. Mamad Saleh Diar gaynako jamu ardaniɗo nyaw paɓɓoje. Alors minen komin gaɗi be jawal min ɗummi taskara gal ko larani laabi faddago e bo be laabi nyawdago ha jagorgal suklanta jamu ɓiɓɓe adama bo taskara gonga hosama ha nder Njammena e ko taari Njammena ɗoftugo himɓe gal nyawdigu o dow nyawman. minin bo min ɗofti ɓe ha nder district de santé ji ɓe min suklinta fuu be hande lekki e bo be sange ko yahanta ujune 10 min sendi iyaluji ɓurna fuu ha ɓikkoy pamaron e rooɓe marɓe reedu. Noy limgal yimɓe memraɓe nyaw paɓɓoje wakkati iliman. Abame Mahamat. Durant cette période, nous avons enregistré nder lewru 9 man 10 nder maɓɓe maayi amma nder lewru 10 limgal man usti warti 397. walliru gomnati waddi ɗo kanjum man usti nyawu majum. gomnati naati hande wazago ummatoje ha nder gure nden fayin gomnati sendani ummatore sange ɗo man ɗo kanjum waɗi usti nyawu majum. noy lissafi fitinaji nyaw paɓɓoje ngaɗi duuɓi ɓaawo ɗo. Mamad Saleh Diar. En 2020, on avait 2333. hitande 2020 limgal mayɓe wurti 2,233. hitande 2021 bo ɗum 1,913. nden hitande 2022 bo lissafi mayɓe ɗum himɓe 1,468. hitande 2022 bo himɓe ko watta 1,313,000 be himɓe 903 on paɓɓoje nangi. hakkunde kitale ɗiɗi ɗo ko watta himɓe 3,290 on ɓesdi. amma gallabi nyaw kam lissafi man ɗo ɓesda ngam hitande 2021 himɓe ko watta 1,029,000 e himɓe 900 on nyawi. ilam walliti masitinta ha ɓesdugo paɓɓoje ha hitande ɓawoɗo. ko moye heri jengini wetoran ngam man dikka faddago e nyawdago. Bako Mustapha, Njammena, RFI.
keɗiɗen ɗo nde jantore mawde de kanko bako moustapha mo waɗani en jantore mawde noon du fillitane toon to leydi Tchad ene fawino e dow alhaaliya ñaw ɓuuɓal ɓeɗo mbi jonte woɓɓe ɗum mbi paɓɓoje ko tawetano tampina hitande foof leydi ndi e tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ɗo wonɗo kartene ɗiɗo kabaruji arandeji Malang Sonko kañum heɗano en o to banggue dokkodiren sarti ɗo e silma e capantati e kabaruji goɗɗi